O ko nokku mawdo to bangi peinture cinkal do e Senegal. Fakop Senegal adani on sifaji ciertudi to bangi peinture. Ngam cinkal galleji e nokkuji mon. Estico, Yamanda, Andui, Poussoir, Pinceau jadude jamanu. Taw fof koy prix mo tidani. So tawi gondon koy maade kubeje mon, haayi cinkal nokkuji mon. Battode Fakop Senegal berde modon uba. Amin jogi kala ko cihrudon e fannu peinture der e bowal. Amin paami odon jidi ko yodi. Yobbi ko yaadi e jamanu ko dum saabi min gardani on Fakop Senegal mbelem beltodon jettode min ko yaawi onon yidbe sinkude kodorde mon ngare ciubade ko yodi to Fakop Senegal amin desani on ton fawru kala couleur ngare ko yaawi tawon min ton to VDN Sikam Mermouz amin kuccundiri e restaurant l'endroit min goddani juma o wala jokkondiron e di numeroji 76 630 60 wala 76 630 61 Wala 77 904 69 81 Wala mbadon 33 825 Fixe 33 825 00 66 Fakop Senegal ko nokku gardo safure tiadele kubeje mon kala liggotodo e kubeje wala e peinture wat ko yaawi jettoda min berdema buuba Fakop Senegal Assalamu alaikum bandiraabe yebi yankobe Findi TV tiagal ne jettuden Alde njuri Mohamed Cioubaado burdo windere e jetti jinna meden e njurim papa men Wasil men Nourdine Hamad Aliou Rahi gorko mo dar e dore makko njurim don dendangal serbe furankobe en jetti Allah kadi Allah dokkuden cellal hokken cioftal ha bawden addo jonnaado bandiraabe jonne men ni ngawden jodena bandiraabe kala hay mi so meden moddear emission min mo ganduda ko emission danani be tigi kala neddo mo bismiden do taw ko danani tigi e bangi mo heedi o non taw ko bingel mo don badiragal mon baragal mon dewel no kewni wiide salija debbo ma nyam liidube liidu ban budu si patoro be si prajam ni heewi wadan don en jetti Allah kadi en jettima altibe kalde be en calmima be njurima mabbe ko don tigi en jetteten njuro deden invite meden mo ganduda ko o neddo ngana hande e musique sénégalais mo ganduda ko artiste ngana ko bandiraado gorko non kadi ko sehil mo ganduda ko Allah en waddi men modum gilo boy gila hanki taw hande arani kono kadi e bangi musique o eden teske dum tigi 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 atank animatrice uji on woni Abdou Kamar Dialalo so yam Abdou Kamar non ma wi funere pako leñol kono non o ma sawnde diri do e yaadibe makko be ganduda jom hoddu bado do gede badde fayide o do jom kalabas walli mbiyon jom horde e bangi fular ko jibi e ben do e Abdul Mbaye e ben do ko kambe chawndi min men bado pulagu tigi wadde min gande hande dum welat kono non en chalmini en juurima sponsor meden leader mo ganduda ko Fakop Senegal mo ganduda ko tidiani buso gorko mo anyam sivol woni bandu maysour baddo ko be badi wadi ko be badani ben ko bewbe belli buso tigi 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 ko ronbe laamu tawi laamu kadi ngari kadi dewi kadi e koygal baamu men e wondi julbe e wondi jokkobe en dam e wondi furankobe tigi ha jihi jiluyi kadi ko mujji gattranen do e Senegal woni Fakop Senegal so nani Fakop Senegal non ko kenkayir moderne gondo roye VDN Sika Mermouz mo ganduda min goddani restaurant l'endroit e min kuccindire mudum kon min goddani Juma Mermouz so on jidi jokkondirde amen odon bay wadde 76 600 badon 30 60 wala badon 76 630 61 wala mbadon 77 904 69 81 wala mbadon fixe o 33 825 00 66 dum won tongod amen so jokkondira amen inshallah mo ngar kebon peinture joodo mo ngandon ko peinture ngana gile do hales taw kadi kadi ko peinture mo ganda der e bowal taw ko decoration dum non bade fer jokkondiron Fakop Senegal cinkon galdeji moden ngaren gay invité am bandirado gorko Abdou Kamar min calminma min juurima min bismimama do emission meden moddar do e Findi TV assalamu alaikum bandirabe fulbe fulabe lamdam salija mi salmanima mi juurimama mi ñagni mama jam cielal kessale bamtare mi salmani télé dé kala gondo do e Findi TV Abdou Kamara salmanima kadi a weltana mon femet salmin lañol gol fof gënma Senegal Mauritanie ha diaspora fof Abdou Kamara salmanima Chalmit ma min juri mama Seydi Kamara wadde ko don dewrten enen chalmin en artibe galle be wonin kewmi wiide ni bandiraado gorko Daoudou Moussa Dia ko non tigi mawni ko Harouna Moussa Dia sa neni Harouna Moussa non ko Harouna leñol fo ko Harouna labbe reed ko Harouna jokko en dam ko Harouna Allah ballu miskineebe wadde non en chalmi mama min juri mama be ko non tigi mawdo ardi bonnan woni directeur meden general Kaabu Samba Diop ko mabbe tan dewrten chalminen personnel pinde kala e yebi yankobe pinde kala Abdou Kamara Dialalo so tay wiyam Abdou Kamar ko Abdou Kamar mo holto on parce que hewbe na gandi Abdou Kamar
ko fu ranke sam wi am pullo tan ko fu ranke way wonnidu fof ko non Abdou Camara Horodia e der Senegal e Abdou Camara jeya ko wuro witengo Mbacke Bawol diwan Mbacke ha Touba ha Jolof mi waltu mi anda kon mi waltatu ko rejam gala nenam jeya ko jambere sa yalti Touba sed babam ko solbok e Touba ko 1 km wadde Abdou Camara ko lo gondo do no ma jeya Abdou Camara Est-ce Abdou Camara ko pullo tigi ay ndama nenam ndama ka bu so jatanam tanam pendo sofi dem jibani bawo hakal samundu anoni Abdou Camara machallah andudu horu mum en weli kon su yam Abdou Camara tan minen fondi be gandiro maande haduma jettude lawol ma bangé min garto e dum don min gandino ma ko general Paco Leñol General Paco Leñol non gandire dum ko bangé rap bel Abdou Camara ko rap Idori wala ko musique mo wadar hande Idori arito arno wala ndirde ay Paco Leñol e odo musique ngadi mi wadde parce que Abdou Camara nalan kagal wona ko tawmi mais ko Allah jetti ko wela wadi do wela parce que won jimdi nena wierno kam ani manno dum do ne gonda cioblen e Allah addimi tan gon mi nalanke wadi mi nalanke kadi njibinami ngor pigni geedji way mawnu mi keur ma sar men den vacances fof so yonti babam itam min do naw min to gure to aynaabe goni to remobe goni to nay goni to bali goni dum andi rokki min hande min jejjitani iwdo men min jejjitani asde men pako leñol tawi medo wada dum do parce que njaadon nomi koy fami dun jay rose medo yaade mabbe 2000 99 ha 2000 ha 2005 media day mab Italy media day mem den ko jolfu be ndiadon nomi den wonani polar ndiman non mende pako ummi Mauritani o tawi ni keur massar ari am addi pulago kadi no feewi e o wi kam Abdou wona dum ndeyda an ko dum ndeyda dum ndeyda den pako he pulay wolof mako daraaki faami ko pulago tan den so rabbi mi welto mi tan non mi nawduma yimbe mi do kerede o do ko halata ko e den pako ari o wi kam dum ndeyda ardo e wi kam ay dum do sa wad dum dum jeyda te kadi do ko terrain vierge woni hewani waya nako jolfum ne bayini min baddi album min baddi morso jidi min mako min kebi producteur gila den ha joni dum wadi sababu Abdou Camara arté leñol gol normal pako leñol na jeyen machallah ittimi Senegal min jadi Mauritanie min gumi Mauritanie o yi fouta kadi noddi mi fouta min baddi 700 quelques villages ko don gandumi pulagu don kadi njokkundirmi fulbe ay toro law bo so damga ngenar ha ferlo min baddi dum min makko kon neddam ko funeram Allah non waddi en ko heewi min gurdi dum ko neddo mo neddo jiddo nalan kagal kadi neddo ciusdo groupe pako leñol Abdou Camara kanko wono jambaro so welam gonga machallah ko non du fo ngon jambre bende tawno hal pro ben keewide ko juude didi ciodo dirtende laaba waddi non Abdou Camara ndokka bandirabe premier morceau men garen biltindiren fulube ngarten inshallah inshallah Abdoul Mbaye Ndaysan Ndaysan Sunnay ñofi Goleje kondinama kosam irama faye ka gufendima lehendo de na etuba ahmadu bamba duaw jabama Ndaysan Wamba benjodo kodo Tinde dare pire Mutal nange bali ture gay mbare Abdul ko bejile fude wamba benjodo kodo Nan ma halu mi ben jam e yo yehen kiren nyemben nangen bir nyemben kala bure mamben adaji tongten Ndaysan Leddi fo ngonti mbiru jina ni cipire Abdul Mbaye nati gajare ko hare min koy mi jafata la ñolam no hoyne Chali mi ko bandam fie wayne Abdou Camara jalal pulo Ndaysan Lono nen beltini dum gorko pulo Tidiane Bousso mi tamo Thierno Boussobe
gorko ma ñam suivol on woni tidian buso lay ndissane ñom fakop senegal tidian buso la ñom gol fop ñabi golle ma ñom fakop senegal banu maysour on woni banu maysour bonani a ñam siwol kondanan ful bebe la yalla ndissane Sali jaapulo jaapulo kanyelo tirado biradam biradam koyru fetake salika de boy de rewbe gardo ma fokufa gila mawbe be rewbe be sukabe hayne ben mantuma jatige danni de salija pulane pulonani sid kamara mashallah ndesan ndesan Bimi Allah reni yaro mama galo Isaac gawende ni no jambar malang Isaac Allah reni yaro mama galo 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 ebulo Harona Nezan Dauda Musa Jabula Harona Jabula Sidi Ja Nafora Mere Mere Balo Miskinele Harona Jabula Jere Nafora Mere Mere Sali Javi No Konon Wallahi Nezan Sodi ektaruji toti fulbe winde me son dañe ballondiron marona lel on daoud ndesa daouda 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 Wali miskine be na fi la ñol ful bebe dawda dawda musa ja puloe na ne na ne na ne na ne Eva Allareni yaro mama galo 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 e ful bebe Eva Nane Tinde dari pire mutal nange bali ture gay bare la tiaja tiare ko samé janjare dam fawé ka gudam fendo ful bébé ful bébé ngal ngal galo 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 Woto bonu la dende ko la deyna Woto bonu sare nde ko sare re mobe Sondungari pulawel to sali Sondungari nay kara sali aina be belto re mobe belto Nane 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 ful bebe Nega Galo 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 pulay Tijan tijan buso salina matuma tijan Manam gor ko tigi Sed buso Alareni yerama magalo gaweneni no jambar malama Salija pulo Nisa Alareni yerama magalo Gawende ni no jambar malama Eza Galo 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 Nane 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 Eza Nane Geri walo Damga genar ferlo mundu Lo aure na beko be ful bebe ful be Eza Misal mini Mauritani Senegal Diaspora Eh Sali
ndana no inanda ni yo lay mel salio nane wow wow den alreni reni yero mama galo dauda dauda musa dauda nane dauda musa ja plojere plo nyake jala nyanto fada mole dandon woni dauda musa ja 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 alain isa yero mama galo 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 isa ndaysan galo galo salija nananane nananane salija nanan fulbe salija pulo nananari nananari salija pulo nananane mashallah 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 abdou kamara fusido hay kamara manu bidde be jodo pimno be ngam ada non pula gi no weli no weli nana haali bida pap ko tawma ko jolfube wi ma yarte fula fulbe kon odo musique est ce que ne dañe bangi goddo kon ay pulaako ayde arandi pulaako no weli hmm te kadi mbenmi medi yetti Allah ni Allah wadi min fulbe hmm te kadi pulaako tan woni gongo gongo min ke wiide pulaako international hmm pular ko international pular ngoni ngeloba belo do morso yero mama galo ko keso wala aboy yaltindem ey o do morso ko do tawa ey kadi ko ko morso ma ganda ndane kadi arandi sawdo emission ngaji won morso djima di ngida podda yaltinde wawa de wadde emission il faut tuuda mais tagado emission won morso jettida ey da hen goddum ey mbadra émission mais répertoire ma waawa do émission parce que yaltan taw do wadi so min mbad émission min jewata ngannanda ne waaji be mbawna dum haydara min mbadum mais ko heddi ko album o nana ara te bagu sujju ko don goni en baawi andude mbele Abdou Kamar hebi yaltinde album goor wala koy préparation album won premier album makko ey dum jinni parce que album webani min mbada single laaji min mbada fofu mais album Abdou Kamar taw ko Abdou Kamar yaltan taw min badi album maji met din album maji fof ko mina wadbe parce que mi wadi album e Issa Mbaye Diar yaltiko Belgique album mo wite ko aynabe album yaltiko Belgique etti 4e mondial Belgique kadi o jettu 2e min kan on album mi wadi hen mi yade hen Issa Mbaye Diar Côte d'Ivoire machallah min podno so min ummi Côte d'Ivoire min bada tournée européenne mais taw corona wari dum wadi mais wadi kadi album maji didi dum ko mina pako leñol mais album Abdou Kamara leñol gol fof na fadi dum en fadi wallahi voilà yalla newun donc njehen jebo yen publicité meden Fakop Sénégal ngarten ngadana en deux hommes inshallah inshallah o ko nokku mawdo to bangi peinture cinkal do e Senegal Fakop Senegal adani on sifaji tiertudi to bangi peinture ngam cinkal galleji e nokkuji mon estico yamanda anduit poussoir pinceau jadude jamanu taw fof koy prix mo tidani so tawi gondon koy maade kubeje mon haayi cinkal nokkuji mon battode Fakop Senegal berde modon buuba amin jogi kala ko ciurdon e fannu peinture der e bowal amin paami odon jidi ko yodi yobbi ko yaadi e jamanu ko dum saabi min gaddani on Fakop Senegal mbele beltodon jettode min ko yaawi onon yibbe sinkude kodorde mon ngare ciubade ko yodi to Fakop Senegal amin desani on ton fawru kala couleur ngare ko yaawi tawon min ton to VDN Sikam Mermouz amin kuccundiri e restaurant l'endroit min goddani juma o wala jokkondiron e di numeroji 76 630 60 wala 76 630 61 wala 77 904 69 81 wala mbadon 33 825 fixe 33 825 00 66 Fakop Senegal ko nokku gardo safure tiadele kubeje mon kala liggotodo e kubeje wala e peinture wad ko yaawi jettoda min berde ma buuba Fakop Senegal woni un sponsor leader eh
e wonji publicité meden Fakop Sénégal woni no bimi ni Fakop Sénégal non sa nani dum ko kenkayir moderne gondo ro e veden sika mermous a face les l'endroit kon no mi goddani juma o taw non ci dum ko biddo meden tigi biddo pullo tigi kadi panoridu pula kadi ciddo wallud pula kadi ballo pular fulbe glender hay bowal on won tijane buso bondu maysour kono non kadi so tawon ci di jokkondirde amen woni no bimino do bay wadde 76 630 61 wala mbadon 76 630 61 wala mbadon 77 904 mbadon 69 81 wala mbadon 33 825 00 66 ko dum won tongode so jehi sala jabi mon kep peinture jordo cinkon galleji modon glender hay bowal taw fosuji modon njulani odon gandi non so neddo mahi horum ho su huber mudum ha yodi tanko peinturean yodata ko peinture cinkar galle peinture way ko no neddo no wutte waye neddo ni neddo ko yodo yodi ko foso yelto moni bandu mer tan kalmo futti dogat wadde non en gandi peinture wa nyakude galle ko dum cinkar galleji so jidi non peinture mo gandon ko qualité taw kadi ko mojjo taw kadi posuji modon njulani ye inshallah tijane buso yon tour fakop senegal mon ka peinture mojjo inshallah cinkon galle ni modon tawon tampani wadde non abdou kamar ngarene deuxième modon morso inshallah e odo morso non jidmi jode ko sehla mojjo jiddo mi no feewi on holi on woni mamoudou ali iske yalla mamoudou ali mawnum amadou ali ben ko yonta be meri no gonga kadi ko be yimbe mojjube yimbe kadi nafobe yimbe julbe kadi ngandanda ne kala ko leñol gol soble be ebe hen daw ko mamadou ko neddo mojjo ko reference kadi ko neddo jiddo nalan kagal mbel mi sel nalon ko be sel sernabe sel yontabe be on woni mamadou ali so mamadou musa mawnum amadou sehlan adandi non abdou kamar hande kada mimi kam kadi minima kadi ko ndenduden kon tiidi eden dendi hewbe den dendi pako leñol eden dendi leñol gol kon kade den dendi beedo be mbida do be o do mamadou ali so bandum amadou ali so amadou ali walla mbien amadou musa so kon non buri lolludo ko amadou ali so mbi ma hangil ma hulu ma ngil bandi e mbi ma kadi gido gido ma ko gido ma bandum gido ma kadi ko bandi min ko amadou ali so tigi woni banam gorko mo ko miriel saybo wala chaabi leñol en bi mon foni ciigi pullo mum min bi mi ko bari ciigi pullam en gona ñeñ bi de kono non kala banon do mo mojjere kala do gubuda mojjere de a yettani Allah en bi mo yettani sababu yettara Allah kadi kala baddo mojjere haale ko bandiraado gorko jiddomi kortindomi teddindomi ko pullam tigi on gorko o woni gorko mo miriel saybo o woni bandum tigi mamadou musa so wadbe miliar saybo wadde non saado do morso en welim tigi parce que hande ko bonimi gilo do hales ko amadou ali so tigi woni kam dum on woni seri ulay te mbadan no wadde tem ni ko non wadde tema ko non wadde rewbe fulbe worbe fulbe fof wadde non eden nyaagonobe tan yo Allah juunu balde mojjina battan wadde mariel saybo eden panuribe tigi eden beltinibe Allah hebbin waabe en mabbe luñon gol salija an kala ko neddo wadan ma ada handi hen parce que salija ko 2007 nden mi arde pa ko luñ amin goné tourner an adi teddinde min der reur fouta parce que min gare galle ma tawona concert wona e dara ko damul ma jitta kirsuda ko feti da fami teddinda min ala ko manki nyanden dum ko 2007 boyi wadde an boyi andude carrément abdou kamar e pako leñal boyi andude carré commune badata ko nden non an kala badon damatan ko minen wadde Allah ya Allah weltana si jehen min odo morso bodo softan dum ko morsam mon bureau de valeur mon ami à moi Mamadou Ali Mamadou Moussa so Seydi so ndaysan warbe be milliard say bobé warbe ful be tiki be pulagu tidi tiki ngien ndaysan ngien Mamadou Ali Sey holay sey di so en malama en dani Mamadou Musa so Mamadou Ali ezan en malama en dani Mamadou Musa so Mamadou Ali ezan Itim
mete nyawndi jote walli fulbe be mamudu hono ma webani mamudu ali mamudu en malam sali en malama en dani mamudu musa so mamudu ali woni gomnu amadu ali gorko pulo lamke gorko pulo ma meri say bobe kanana kierno kali du nodo kierno madani nodo meriyal say bobe bulul kaje lawol aynabe bulul kaje meriyal say bobe desan lawol si bobe benjabi golama anwani maunu amadu ali amadu bonani meriyal say bobe bonum gorko salija desan en malama amadu Hono ma webani Amadu Ali Sali on woni nanan ful bebe Wallahi Allah Man foni jogi pullu mum min ko on won pullam tigi Amadu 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 Ali Samene yimana Amadu Ali meda welto Ezan Amba andi fode Amba wawite dungal Amba yade jamano Kondanan ful bebe Meri na be jabi golema Meri na be jabi golema mumbana be Kata na be jabi golema gajo be jaden Ha madina jade madi guru kara ura cerno di rabin jade ben dono ma Amadu ungura kaba Ye pulo Endanyi Mamudu Musa so Mamudu Ali Ezan Kokoro bone Eyey Mamudu Musa so Kokoro bone Kondanan Amadu Kandanan Ezan Siri hulay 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 Kandanan Fulbebe Chejibi Kalaji domine yidi Kala kanga min koy medaydi nanan fulbe Kala gam min yo hokam Allah juma adi mawude mawnani ke cengel calino ngel yede Mamudu Ali ndananu ndanani Mamudu On woni siri maymuna cham Maymuna jam jam maymuna jam de boy de rewbe Maymuna jam dogani hobbe riwani nyallobe ko de boy de rewbe Alayal ko debbo debbinido debbo debbinido e galle mbo wona cerginido ombo fini ombo fami ombo yade jawara Djibi Diallo en malama Endanyi Mamudu Musa so Mamudu Ali Ezan Wadi sabab Aisha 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 sambo so pula jeri Onde ba pula wadi sabab wallahi kondanan Aisha Mamudu Kokorapani Kokoro bone Mamudu Musa so Kokoro bone Kokoro bone Eh Kokoro bone Ah Mamudu Musa so Kokoro bone Eh Kondanan ndanan undanani Kokoro bone Ah Matisal jabi golema Kokoro bone Kokoro bone Mamudu Kokoro bone Ndanan ful bebe
kogoro bone konon tigi kogoro bone wadde non do fusi machallah pulagu tigi weli non ko biara kalma wadi kadi hale on kadi ko pullo tigi pullo merial say bobe den nyaguno be tan baddu juude battan moji woni kewidi ni bingel nyiwo nyagantaake alla yo mawnu nyagante alla tan ko yo wadde non gonde mojjere en hode mojjere nyagante alla tan yallu be dan du ala ko dum juude balde mojji ni battan wadde no bi mami album abdou kamar nenela so ari fusat eh badan di do musu di fudda yati mahande wabe no mamudu en uhuh a jogima wabe ne tidiane en tidiane bousen tidiane bousen adan di leñol ngol gonu maysour leñol ngol uhuh adan di leñol wawa yah sana lonkobe sel kadi leñol ngol il faut be mballa na lonkobe uhuh parce que na lonkobe e be ndiaya kadi ko nawata leñol yeso onon ngone ambassadeur ji te kadi na lankagal webani ala webani parce que hande tawi kala na lank yin be mbiya jeune talent uhuh mais sali min mi jabata jeune talent min biar mi ko jeune musicien parce que kala mo biida ko jeune talent won ko rondi ayo abdul ma jiida mo jogi madam mo jogi suka mo fami mo jogi appartement mo jibi ko non min ko non kadi si tawi allah rokki ma hande an a dañi 500000 hande a wawa ittu 500000 fo mbaday musique fami parce que won fat courant na fatma goddum na fatma gonga sa yi gedde na lela il faut yimbe mballa nalon ko be wona min tanno mais nalon ko fo djigi tiadel isu djo parce que morso moddo hande pour mbada dum sa wadani 400000 watta morso goto est-ce que manani wawa ittu 400000 tan beddat isu djo a nyamana yaranta djigi fami won biwa karnalan kam djida fam di fam dum djigi madam dum djigi sukan il faut be gandu dum be djew wallude nalon ko be parce que hande sa djewi so djulde ari hande wona programme wala 31 décembre programme goto fotani wadde Dakar fami il faut sa djew djul fuu hande ay attendé titi wona ga bab djif wona ga wali wona ga yusuf wona ga mi minen so djulde ari ko programme goto ngiata gota nonar sa yahan programme bamal ayata programme a djodi tena nan ko min kadi min porti don en pada bamal so pari yimo dernier morso nodde min fa meddo en sel min koor nawani affaire o yeso il faut yimbe be man fo yo won bang fami ay wara ndewen goto man da no wirte ni fami il faut nalon ko mballe kadi hal probe ke wiide mi feraakima hal probe ke wiide so dole donki o dole kebbo kon min kewmi wiide so yo dole kebbo gila dole donkani ba mal hande machallah wittini jimol plan goldo ganduda hay goto musicien ko yittinan dum partout dans le monde kon eda nyaagi o jogo inshallah dono makko jango dono non gile joni yimbe be keblar dum ay kadi njinmi wiide kadi lenol kadi yo soro sako wala kanko tan eden jidi musicien wuji no jolfu be njaajir neni joge yus ndur joge wali balok sel joge pap juuf joge enen non joge don non ba man joge don non abdou kamane joge don non goddo ay kadi nalon kobe kadi yo be liggo eh ko dum parce que be mbada fere be njotto to bamal nawi musique ha lenol gol wadum ni kanko liggi dum na naw don musique ha lenol gol wadum ni manda fami kanko liggi dum eh parce que kadi ko don ko hal won don parce que wonto nawi musique o ha lenol gol way wadum ni enen il faut liggo ten nawen don musique o ha lenol gol way wadum ni parce que dum dako hunde wande fati kadi en bawa jorata en biya lenol gol nangam to enen di fal ha do lenol walude neddo ko neddo foti waduldu lenol voilà parce que sa nenen wiyam lenol tan ko demgal neddo non demgal gal jibinda gal ko demgal maade faano ridum war fere balla demgal gal haano gal yaajir so gal yaaji tan yaajir der he e ko dum woni parce que ay hande sa jeewi yimbe hewbe mbet abdou kamara pako lenol podin burdo do noko do tamit podno fadde parce que min jetti lenol sa jeewi pulaku jiida e dem de godde ne yo fami parce que hande min badi 14 ans ndir redu foot ko korko tan adan min Dakar parce que kadi sa yidi man de fulbe ma njirlo da ganda ko ni pulago mbawa yi man de fulbe parce que ngol lapol hande sa jemi mbadi men pakol lañol tun taki min ganduma min gandi hewbe hay bamal min tawi dum ko juude jaabe ko min gandire bamal koy tourner min tourni ha min tay bamal wi jouer mi jodo mi yebon fami parce que dum non il faut kadi nalon ko be mbadum sa yidi man de fulbe ma njirlo da ganda ko woni pulago jaha jeri walo mbada murtene ha gasa mbada senegal fami mbawa dum sa wadum kam sa ari France ma hankadi ma ando wadde maro hankandi abdou kamara ko dokkonde no hoju moju kuubi kongol ma bayni ko ngara bayunda bandirabe inshallah badana meden tarnye morsum e mi welti mo dusen dum fulbe salmina bandirabe fulbe fof medu kadi yo allah nawru lenol gol yeso amin ya allah le sernabe amen gile waliyabe afami yo lenol gol dan jam amin e fark min ngalas wona lenol te kadi amin parloro lenol e mbiyan mi min ke wiide so yi sa wirli mo cem ci ma e tiangol ma ya jangol ne do ngonda ko iwara
ay waandu so borni ma costume cravate a fami la tiangal tiagal mayingal don ko waandu ma sha Allah waddu ko dum won kongol ma baynigu Abdou Kamar min beltan ma am kono min beltini ma bandiraabe be do worbi dido de tawno ko kambe Abdul en wonde jibi ko kambe tigi belni hande jonde de tawno ko biyar ko huddu won ko hala tigi pulago kon kadi horta tigi ko ko enen jeedu wadde non eden calminima men jurma men beltan ma wadde non enen en jaarnima dendangal bandiraabe yebi yankobe wonbe do leendi ha ciagal leendi eden be bandiraabe han yo beedo wadde abone be beedo kadi wadde abone piini bel piini ne hapta abone ju mumen be beedo kadi wadde partager bo de wadde aimer be ngadda kadi suce mabbe piindi woni dum ko arde partenaire ju yo ngar publicité ju yo ngar parce que de ngandu ko dum wurnata galde tigi ko non en jetti Allah en jetti jogibe kabirde de ngande kala saha sen jodi mo do ko yimbe ko enen yar kono yobe ngandu en buru famdude golle burbe hewde golle be ko jodi be ciagal camera wujjinde tawno son wujjidi su dewi lawul image uji su dewi lawul ko Allah e mabbe hande jogi nen camerade ko barrado gorko chatu walo kono nono mo sawndi tigi Ibrahima Chomban ko kambe jogi dum kono non infographe meden ko Ali Fall en calmimam en jurmam en beltenmam be en calmin don dendangal personnel pindikal de be bandirabe fo de ngande paden ko julde taske e be jarlobe nyafo enen en jarlum en jafum yalla waden yarla be yafab yalla hokken kadi julde taske do jam njalten hen do jam en be bandirabe kadi yo mbar sesran bolo bolo wonde kewden wiide ni neddo kalko wa yo wat kalko wa wawr force gile worbe gile jawri di ko fotay posma ko waddum or jogo jawdi mo ganduda ko sommo 100000 francs wala 60000 biado sodiya jawdi mo ganduda ko 300000 400000 500000 taw so padi ko cedel wontantuma kon non min rewbe en yumin bad ko min baye or min powerbe pression aji gile grefasuji di gile chomchi di gile fof gile fof so ka fof nan do ne gandu jamono welan mon fof kalko wawi yo wadde fonde e ba ko mudum was tampude après e limbe bandirabe fof kalko fewna yewtande gile fudde da faade joni ko Allah subhanahu wa ta'ala kalko ngakken ko enen ko wanan ko burani meden jam do jam les jam da hakkundo jam bo tantuma meden Abdou Kamara dernier morceau mo sel bandirabe jam da mandi jinni leñongol yon gandu karma menen min jogi effectif hande sa jewi min orchestre man ma won 11 personnes ben orchestre mais sa jewi il faut ben jagne parce que hande émission wawa émission mbadda e fulbe fof taw ko be addu kalabas addu hoddu afami il faut que dum yaaja batterie fawé perki fay fof comme djofu mbadan ni sa jewi ko leñongol tan noddan mayuma addu guitare goto wala ngada hoddu wotru afami yo affaire o yaaja ngandan dal so min gari taw orchestre timmudo parce dum do stay Allah rokkani ma tanatan bawa yimde dum do ne yewi sa wadi sa wawa yinde tan afami pour defojima wala contre temps yaltan man da fami il faut yimbe jewo kadi batterie fawé orchestre complet basse guitare taw yim fo mami parce que besso ngari ma won heddibe galle be ngarani wala heddibe taw be ngarani il faut affaire yaaje kadi minen min baaw fawde instrument jamen fof ko djolfu mbadde afa dum kadi mi yidi kadi yimbe ngandu dum quoi inshallah ji hen darnio morso inshallah mi sere dum bandirabe jili Salija Babo ande me yiman ma wuro ma solbok Ndesa Babo ande me yiman ma wuro ma don ko solbok Njami solbok nden gandu mi solbok nyande njami solbok Njimi kore jam babo hande mi iman ma uro ma don ko solbo yotto njiya uri nam na de na way nyiwo nam ne take sino fay solbo sare babo solbo ndesan so tay ko dine nana solbok sale jambaragal nana solbok so tay ko pulago nana ton babo hande mi iman ma wuro ma don ko solbok wuro takingo juma tuba mbake wuro nay wuro sipobe Ngaranji da kota nyewna sare babo Ndama ka wuni nena Busa jatana Tana mpendo sofi damji bani babam pulo
busoja aisata sira sira del guna guna salo gi salo e hamadun salo e sajata bibram tanam nanam bakke bawal pulo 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 e fulbebe na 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 solbo jambere belel nay cey fali ninni tunabe kel samadongo mi walata nanda kono mi walata to kore jamgala ndaysan Medeyima Cheikh Louti Bintani Bapla Jeri Kaloko halan ma tim gal firtata Kaloko halan ma chondi firtata ko jubanam mi loto mi nayo mi yare yeso mi banam gorko non o woni sirami soccho windami loto Cheikh Louti Cheikh Louti ba mi sa no de noto anduma yejitama Omon seri Halima ka Madame Ba on konando fulbe Cheikh Louti wana cerno WhatsApp wana cerno réseaux sociaux Cheikh Louti bintani Allah tan jomam adi mawnu de mawna nima kandanan ada wonde dokki Allah Salija japula jeri jabi gollema na salmin ma Satel Sadi Bohadran Satel Sadi Bohadran Satel Yasin Bonani Gata Ardo on kondanan selam Wow wow Nden babo ande me iman ma roma don ko solba Jawal Salija min medo holima Salija min medo holima Ada andi fode ada yade jamano Salija andi yonta bebe Salija ada andi yonta bebe Tijan buso jonta donani Amadou Ali jonta donani Salija pulo yaru jam jam yabu dagonga Salio Salija min medo holima Sada sambo min medo holima Aisha so min medo holima An medo holima Mamudu Ali medo holima Salija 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 pullo nani Salija Salija pullo nani Sali, yow jombajo to do do dianki jude koyde poude sali hore more no pedane sinke wudere sañande hadde sali wute gaddo borne la khal kural jogo jombaje arana dago gijirabe njabo benndo benanyago miñi rage la bmc min medo holima Wau chatualo min medo holima Ibrahim chomban chomban danan Wow Gibi woto baj woto ngarbit woto baj dum woto ngarbit Gibi woto loko dum woto bojo dum Gibi jalo jere pulo An Abdul Mai Dol Ansali min medo holima Ansali min medo holima Sali min medo holima
Tijan buso men me do holima Salija men me do holima Tini TV me do holion